Street famous. Oko Lumiere from Grill Family. Nek do hay dara. Ala ko samori. Rap. Street famous. Ngaren baɗen dental laana wota ngawƴen ɓerɗe meɗen nawƴen yontinde ndawɗen hay soko hande ngawɗen so yonti tan fuɗatta calima Lumiere fuɗɗat en puɗɗinoma kahiɗen koto wonno tan tawruɗen mamoƴƴi min cikkano perji hetto yiyam saabu wonɓe ngala ndiyam fol fof miko ko yare rugŋaji nena mbaare ko ɓiɓɓe leydi ngaare so yiɗi wonta haare so lamɗo leydi jaasi ko ɓiɓɓe leydi mbaasi koye maɗa min mbaasi ndekete an a ñiɓaki ɓinguel leydi tinno hilma wiyeede sinno ko tinno werno simmo saabu laamu ne mayta piiño laamu nena sinde amen elle tanko ɓikkon amen jara bo min jii ko ɓuri ɗum sabu ɗen mi yankoɓe men wonɓe caggal leydi ene ƴeewoye beele ko ɓeydi ene jeeya kala mette ene piye kadi ne fette ko garta ha e leydi munen baksal munen hefte kalɗen ni yanke gartuɗo ko jeyta ko police ene rangana wolissa hajo mum yana kirressa ɗum ɗo fota wonde ko leydi woni koye bonde so yiɗi wona e wonde ɗon min gonta wodde karta men artir min mbawa oɗo facture persida aryi leɗeno mbayni gara kira mbasa nangiri min no nayi ɗumɗo yonta gara ɗiya sapari kota ko laamu mana kuufa man halala gonga so yiɗi ƴiƴam ruufa heewi ma lamɗo leydi ana wallani miskineɓe ɓoyi mum jeyi dara jiyani natti wawde munje sabbo nangal ne faaɗi kala ko juuti ne jogui tan to haaɗi hamin ɗo forti goddi ɓe mbiɗan ɓen ko bojji hamin gassa oɗon gubba hayso yaaji luggita Lumiere forom dental peeje are maɗa muɓɓitta leydi ndi no wayni ko hewɓe pini mbayni to hoola sabuɗa ñawni wonɓe heege ñawni sa dañi seeɗa jaggu ɗo ala fof ko yawni laamu wonata ne yurmo ɓe mballani me howo ɓe goppora mumo Lumiere nen janto te wona kene ñuumo mo felir anje ɓiɗɗo fota yidde yummo laamu yiɗi ko munno Allah yiɗi ko muño ene muñi ha en tampi ala ko laamu hokki kono ustaki jokki mawɓe nen jiya cokki ɗum ɗo furde jokki hakkunde amen e maɗa ɗum ɗon kam ko fawre min paami ko ɗawre gonduɗa min ko yawre sa ari yettolore heewi ma lamɗo leydi ana wallani miskineɓe ɓoyi mum jeyi dara jiyani natti wawde munje saabu gonangal me faaɗi kala ko juuti ne jogui tan to haaɗi hamin ɗo porti goddi ɓe mbiɗan ɗon ko bojji hamin gassa oɗon gubba hayso yaaji luggita Lumiere forom dental peeje are maɗa muɓɓitta miijo dow miijo less e force gonga nigga ma nice jara yes Deep Kenja Street famous.